en calmini on musidɓe tedduɓe heeɗiɓe. Mi artiɗo hande kadi min Cheikh Oumar Sall ngam yidde jokkande en jewte men ɗe mbaɗeten ko faati e pulaagu firti ko faati e satorde ɗemgal pular. En kaalino e bindanɗe jawtuɗe wonde hande nde so tawi satorde ɗemgal pular ena daño mbiɗen sa ari ha Madina Gounass darto ɗon nde tawno kimɗe pular no potirno e pulfule mum no potirno ena dañe ɗon hande. Wona ɗemgal ngal tan a hay pulagu ngu firti hay pinal fulɓe walla mbiyen culture sen kaali français sen kaali portugais mbiyen culture enen mbiɗen pinal hay ɗum hande koɗo Madina ɗo tan dañoto. Wona ɗemgal ngal tan wuro ngo ango alɗi e pina fulɓe no potirno. En kaalino gila e kaɓorɗe ko wayno terrain ko mbiyeten jambere, en kaalino gila e yaade e ko nandi hen. Hande nde windane men regata kadi ha hande koye inɗe gollirɗe e paandele inɗe eɗen jaaha e konɗi biyeteɗi caggal, eɗen jaaha e konɗi biyeteɗi ikkade walla ikkinde, eɗen jaaha e konɗi biyeteɗi seŋade walla ɗisade, eɗen jaaha e konɗi biyeteɗi fettude walla latde hono larde, kaari lati kam o fetti kam. Eɗen jaaha kadi ha hande eko wiyete ko hono yermu woni deƴƴu walla fanku, koye ɗeɗo doge woni ko jaheten hande. Eɗen gaddoro caggal sen gari to pulfulal fuutanke, so e mbima caggal firti ko ɓaawo wonande oɗo kay mo ganduɗa ko gaɓunke. O faami ɗon wonde mbiɗa ko ɓaawo ɓaade kay a wii caggal, o faami ɗon ko ɓaawo. pirtirten ɗum mbiyeten to pulal gaaɓu ko ɓaawo. Kono caggal ngal e hoore muɗum sa rutti ɗum e pular hono pulfulal gaɓunke, caggal ngal firtata ko ƴongo walla mbiya less balaɓe ɗo. So woni ko geloɗi firtata ko walla geloɗi walla ko wayno nayyi firtata ko ƴongo. Ɓe mbima caggal ɗum woni neɗɗo ƴukkiniɗo seeɗa. Ɓe mbima kaari ne jogui caggal ɗum woni neɗɗo ƴukkiniɗo seeɗa. E dow noon caggal ngal to pulfulal fuutanke mbiɗen firti ko ɓaawo hono no gaɓunke famirta ɗum ɓaawo. Sen jeehi to pulfulal ikkade, ko wiyete ikkade ko iwde walla ikkinde woni ittude. ɗo pulfulal gaɓunke wi ikkade, ikko ko ya dir, ya iwɗo gonnoɗa ɗo, ya sostu, ɗum woni ikko. Ikkade firti nden ko dirde, ko daƴade. To ikkade to banggal pulfulal mbiɗen gaɓunke. Kono ikko ha mo gandanɗa hoorema faami ko pulfulal fuutanke, sa wimo ikko oron kadi famde holko jiɗɗa wiide. ɗon kamɓe mbiyataɓe ɗon ko dir walla abbo, woni abbo yeeso gonɗo ma o, walla dir ya ɓos seeɗa. Ikko jen to haala fulɓe Fuuta, pulal Fuuta Dialo ɗo ikko ɗo pulfulal fuutanke wiɗon dir, pulfulal Fuuta Dialo wiyata ɗon ko potto ɗum woni dir, ɗum woni ikko, ɗum woni ɓos, a faami. Ɗum woni sottu ɗo gonnoɗa ɗo, ɗum ha hande dir ɓos seeɗa giwa ɗo gonnoɗa ɗo. Koni gandirten dakata pular men ena alɗi no feewi si en jaɓi kay janngude, si en jaɓi kay yiilade, si en jaɓi kay famde pulfule ɗemgal men.
haten mbi tan pulaar ko gootum ko goonga ko o gooto kono kala nokku mbiyen zone walla zone kala nokku ene hertoro hunde e pulfule ɗe gandanɗa hoorema fulɓe wonɓe nokkuji goɗɗi ɗi ngala ɗin holko takata ɗum ala e sago kala mo kodduɗa wooda ko gegguɗa e makko wooda ko eggi e ma pulfule ɗe eɗe ceertato inɗe no feewi ha gandanɗa hoorema taw hay hunde ni ala addata mande nde gandanɗa hoorema ene addana goɗɗo o famde ko haalata sen mbi joni en gari e inde ko wiyete ko fabru sa teskima to inɗe to mbimi wona to ɗemgal to pulfulel to inɗe to banggal inɗe to pulfulal gaɓunke ena ɓuuri ɓadade ɓadodirde e pulfulal fuutanke to banggal mbiɗen inɗe ƴeewen tan sen mbi fabru pulfulal fuuta diallo e fuuta tooro e pulfulal gaaɓu fof rendi ɗon fabru ko fabru kono sen jeehi to pulfulal fuuta diallo ɓe mbiyata ko totiru ɓe mbiyanma ko totiru firti ko fabru ene weeyodiri no feewi kono sen ƴeewi wona ɗo totiru ɗo tan sen mbi fowru pulfulal fuutanke e pulfulal gaɓunke fof poti ɗon fowru ko fowru kono sen jeeyi to pulfulal fuuta diallo sa wi fowru ɓe gandata ɓe mbiyanma ko bonoru noon sa addi ɗum e pulfulal gaaɓu walla e pulfulal fuutanke a jogorani yitude ko ɗum saabi bindanɗe meɗen ɗe sen jaaɓi nande ɗe sen jaaɓi faamde muuyagol ngo ma ɗum naf en no feewi ngati en wona e sernude gonɗen ko e famnude wonde pulfule pular ɗe fof ko e ɗemgal pular ɗe ɓeydi tan ko alɗinde wayi tan kono lekki piinki ni piini ndi sikki ala ko adi fof endi ɓeydi jordam lekki ki ala ko haali noon ko piini ndi jogori ɓesnude ko hono ɓiɓɓe ɓe ɗo ko wonno tan ko en ɗisno ɗo hunde ɓaade noon en ɗisno jehen to ɗisgol jehen e konngol mbiyetegol seŋade fuutanke so wima seŋima firti ko ɗo gaɓunke famata wonde pulfulal gaɓu faami wonde gaɓunke faami wonde ko ɗisima yuwi eɗen mbawi wiide kebbe ceŋima e makko walla guiye ceŋima e makko ɗum woni ɗisima e wutte makko ɗum woni takkima ɗum woni gaɓum pulfulal gaɓu faami takkima ko nakkima e dow noon on takkima sen mbi takkima sen nawti ɗum joni e pulfulal fuuta diallo takkima firti ko takko firti ko sera hedde ko takkodir e hunde koko hunde ganduɗa ko sera ɓe mbima takkito takko ɗon hedde ɗon e ko nandi hen pular ngal ena alɗi no feewi joni noon jehen eko mbiyeten ko fettude nde to pulfulal fuutanke wi fettude nde ɗo noon sa wi tan neɗɗo fettumo walla fettu ɗum pulfulal gaɓu famata mbiɗa ko ya tettu gaɓu fuuta wiyata pulfulal fuuta diallo wiyata tettude ɗum woni ittude woni ko mangore mum woni ko yilde mum guile mum woni ko jakatu woni ko wawi wonde foof ko tettude nde ɗum woni ɓe mbiyata fettu ittu ɓesnore nde e leggal he ittu ɗum woni fettu e nder noon pulfulal fuutanke wi fettu o koko gaɓu ko pulfulal gaɓu famata gaɓunke famata wiide latmo ɗum woni fettumo larmbo e reedu larmbo e hoore fettumo e reedu e ko nandi hen ɗemgal men
e ngal alɗi no feewi. Cakkitoroɗen mbiɗen yerngu, yeren firti ko deejre. So pulal gaaɓu wiima yeren firti ko deejre, nden noon firti ko yerngu firti ko deej. Nden deejre noon ha hande yerngu ena firto kadi deƴƴu to pulfulal fuutanke mbiyanen ɗo yerngu woni deƴƴu walla sukko, deƴƴu yerngu. On yerngu noon e on deƴƴu fof no potirno sa nawti ɗum e pulal Fuuta Jalon, so a wiyani ɓe fanku ɓe gandata, kamɓe mbiyata ko fanku. Fanku woni deƴƴu, fanku woni yerngu, fanku woni uddu hunuko maɗa. En jogorani uddude kunole men ngati jiɗɗen ko yo yimɓe paam holno ɗemgal men alɗiri. Eɗen jiɗi wiide ɗo henna hay gooto e men enen fulɓe, hay gooto men hata yaw ko jogii e gandal. Kono paamen noon gandal wona bindangal ngal tan ala. Gandal ena toon gande paggitaɗe, ena toon gande tawaɗe. Firti ko hay ngal gandal bindangal paamen itta ko e gande tawaɗe kañum e humpito gande paggitaɗe. Hata jogo tan gandal binde ƴewra bande wonde ko human binne a juuni, ngati bindi ɗi itta ko e baɗe binde. Firti ko hata en jaw sabu neɗɗo teddirta sababude tan ko o andi, ala o teddirta koko o golliri e hunde nde o andi nde. Firti ko hata en jaw hay hunde. Kaalen binden ma yimɓe paam, ma yimɓe nan. Kala emen jaaɗo janngo ma daña kadi daraniɓe leñol ngol, yarlitaniɓe ɗemgal ngal, wawoɓe sudde golle ko puɗɗunoɗa, sudde golle ɗe bannoɗa, wawoɓe kadi jokkude yaadu golle ɗe puɗɗinoɗa. Ɗum noon on jarama, en jowat ɗo kadi aha saha goɗɗo.